Assalamu alaikum bandiraɓe yeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV on calminama on jurama on beltanama kadi e saaha fof mi juurima jinnaɓe waɓɓe serenɓe waliyaɓe mi salmini gardiɗo galle o baba Abou Samba Diop a salmina mi salmini kadi Dawda Moussa Dia mi salminima annen kadi moƴƴere Allah e ma en calmini technicien ji meɗen mi salmini Djibi Dieng Abouba a salminama annen on mbiyama moƴƴere Allah e ma Sampulo mi salminima hande noon en gari ɗo en garde kadi invité ji kesi yontaɓe so mbi yonta hande rek ko plateau gandanɗa on ko yontaɓe tan min mbaɗata invité min mbatta ɗo invité como hande noon Salma mi salminima Salma no heewi faaro assalamu aleykum bandiraɓe fulɓe mi salmima fu ina yettore muɗum assalamtu aleykum awladu Mauritanie debbo donde cammalle pari fura ngara jewno salmini fof mi juurima fof hande kay min gaddi on toɓɓere hesere machallah joni mbiyama woni piig woni hedde Salma Salma tampini kam ni rek jeeya salminima annene jaari mi salminima no fewi mi salmini kala yeɓiyanke Pindi TV ha tengte émission men ñonta hande weltare kadi arde huccite maɓe tem keso saaha kala no min kewi waɗirde ni kadi min gaddana on tem keso min fawnone tabal he mi salminima a jaara jeeɗa Allah e ma invité ji men noon gartawi Alassane Diop mi salminima kadi wiyama bisimilla ma galle Allah galle ma salminama jaati mi salmini wondiɓe ɓe fof mi salmini kadi aussi wa Pindi TV e téléspectateur uji Pindi TV fof bon min mbiyetemi ko Alassane Diop yiyami ko Davi Oɗi komi étudiant en même temps kadi aussi moɗo liggo ko joni mi salminima ok merci tonton Samir ɗon woni kadi ko mbiyata ko ni ko woni baba assalamu aleykum wa rahmatullah min calmini on min juurima on min ñaguima on duwaw o ko tonto Sami nottortoɗo ni ko woni kadi baba gorko jeeyaɗo mo semme min calmini on min juurima min ñaguima on duwaw kadi min beltima komin gari ɗo hande ko enen ɓuuri weltade ko noon tigui o jii invité ji amen invité ji gandanɗa danani e nder naneneɓe hande noon temo gadduɗen o so jii temo rek saabu jii ko almude e étudiant gonɗo ɗo hande o ganduɗen koye gurdam men garɗen koye gurdam koɓe guurat woni hakkude étudiant e almudo saabu hay sa wi étudiant hay étudiant ko almudo saabu kam fof koɓe ƴewoyde gandal ɗum noon hande gartuɗen hen gadduɗen oɗon temo holko woni différence maɓɓe holko serdiɓe hande jangde nde ɓurano nen ɗon min mbeɗa wawi wide garami hen tan haade mi arde étudiant ɗi ko gurdam hande almuɓeɓe ɓe waɗi heure uji 7 heures mo garɗa foof a yiyat almudo e bedda jaaɗum ene yelo mbiya almuɓe est ce que ɓe goni koye janggude walla ɓe jangat ko jelugol affaire o koye parent ji ɗi walla koye seeren ɓe on mi fowa ɗon jungam kadi étudiant ji kadi en jii jangde mabɓe ɗe balle no wayi nden ɗon tan ko Allah andi ko ran yoni jonno ɓe mbi o haade wutte fondede jullare yato jomum tawa min mi wonani étudiant mi wonani almudo komi jellorto tan kadi mi namdor tan eyyi ko bandiraguel mum dewel jaari Ndiaye debbo mo hawre hawniga walla mi gon debbo mo padalla wuro siré di ali tambato baylo boɗeje arno salmin ɗon invité jam noon hande kamɓe namdoroɓe gaɗatomi noon komi sikki tan so mi yara hedde étudiant o mi sikki tan université to woni ɗo ene muusiɗe walla mi yiya hedde Samir e Samir kon tonton Samir ar en an mi sikki tan ko almudagal ngal ɓuuri ɗum ɗo aɗa andi holko ganduɗa hen affaire almudago so tawi mi faami ko jiɗɗa haalde wonde almuɓe yaltoɓeɓe waloɓe laabi ɓe eyyi ɗum ɗon kam pour min erreur o wonani to banggue serenɓe to wonani to banggue almuɓe to par ce que min mi meeɗi wonde almudo mi rewe almudago ko heddi ko noon yelande ɗum ñakkata almudo foti yelade wona ceerno ko miskine wona almudo ko miskine wona jinnaɓe almudo ko miskine ɗum ɗon ko hunde nde ganduɗa kena walla almudo no wurdi so tawi janggo o oppirama o dañat muñal o andata woni aduna ɗum tagi o yeeloyo o heɓat barke deftere nde o heɓa barke ceernajo o jangde nde ala barke no waji ɓe mbiyata ni tan ko wayno ko gosma ala lamdam ni safara haydara de eyyi ko ɗum ɗon tagi wadde wasde yelande ɗum noon wawa ñakkude ko ballal almudo
ko ballal kadi gandanɗa hoore ma pour o wawa hebde barke o wawa hebde duwawu jinnaɗo o wawa hebde duwawu ceernajo o wawa kadi dañde no wurdi aduna o mais nden Samir aɗa yiyatno almudo o yeeloyo ha so yeelima o jogoro faandu sakke gawri e ɗiɗon affaire hay neɗɗo so yiyamna wima faandu almudo woni en heewi jilmba ɗiɗon wiyete wona jomum arta yuppa galle ceerno mum duɗal huɓɓe saabu minen min kodde galle ceeren woni galle kawoy min mbiyata kawoy ceerno Hammadou Ba yo Allah ɓumno ƴeemo to woni to ceernajo mo jiimi mbaɗɗo exemple min mi yiyani almudo mon yirlo ene waɗa tahawalo saabu ko ceernajo mbaɗɗo belɗo wiide ceernam nini komin hoddiɓe to e siwol kanko mi yi almum mo hay goto almudo goto mi yiyani mbaɗɗo tahawalo saabu ko éducation mo hokkiɓe o ɗum waɗi kono hannde jiita almuɓe comme darta gila gummoɗa ko ɗo ena tan faade ha Dara walla ha Wourossogui e ɗo e Dakar heure mo garɗa fof yiɗa almudo en yelo ɓen ɓe jeloto ko ɓe nawa galle ceerno mabɓe walla ɓe jeloton koɓe kamɓe ko plaisir ni tan yoɓe jirlo tan walla ko seeren ɓe goni ko mbawa wadde ɓe nder galleji he eyyi min kam kalantomami janggumi ko Fouta mboɗo sikki so mbiɗa haala kalami ko gandumi ko min ko almum Fouta ɓe gandumi ko ɓen kalami haala muɗumen mi janggani Dakar Fouta kamɓe ñolorto pour ko ballal mabɓe kamɓe noɓe gurdi no mbimami nani tan wona ceerno de wona kamɓe koye mabɓe koɓe ñaami sibu kamɓe almuɓe ɓe tawi ceerno ko ceerno adi almudo adi almudo wodde homa ceerno wodde mboɗo sikki wiya bayda yo wadde noon ceerno wonto rewi en jii hannde kamɓe yelortonoɓe ene ñaama ɓe kamɓe dognon otoji de kamɓe jogui galleji joɗɗiɗi kamɓe jogui kalisaji wadde noon wontoɓe ndewi avant foftere ko tampere sa tampani a wawa foftude sa yiiɗi wiide alhamdulillah wadde sa fofti law tan kewɗa ko tampude ɓeɗo gonkoye wallede pour min Samir fawɗon jengoma min gartama Salma mi sikki mo oppitete étudiant o rek ɓedante an holko ganduɗa hen Salma tampin kam ɗum wonno rekki moppuma e étudiant ji ɓedante holko ganduɗa hen anni mi hade mi arde étudiant o mi yimɓe ko arde seeɗa ko sami hay ko bon ko gonga ni o waɗi décrire o haali en gurdam almudagal e fof mais jinnomi andude an pour an ɓaari arrivé e almudagal holko nanguɗa woni almudo e holko almudo foti wayo holno almudo foti waɗede comporté e hakkude makko e ceerno makko holko foti waɗde toon kadi oɗo saaha est ce que aɗan almudagal aɗan e almudagal joni ko goto est ce que dande nde ko goto jikkuji ɗi ko goto leydi ndi est ce que ko goto noon ɗo senen ɓe ni en almudaji mumen par ce que eɗen mbawi wiide hande oɗo jamanu aɗa wawi wiide ka ceernajo ka jangguinowo mais taw ala toon ko gandal ngal ala ɗon gonta koye wadde exploité sukaɓe donc fof ene heewi ko woni hen min jinmi wonna kam expliqué an pour an o holko woni almudo holno almudo foti wadde comporté wu foti wadde comporté o e jikku almudo hol jikku foti jogade hakkude makko e ceernajo makko holko foti wonde hen e hanki almudagal hanki e hande ɗum jinnomi darta hen seeɗa almudagal hanki avant tout mi fuɗɗoro hakkude almudo e ceerno hakkude almudo ceerno ko hakkude ɓiɗɗo e jinnaɗo won hen dokkiri ɓiyumo yo janggu yo keɓ gandal won neɗɗo ɗin andi ɓiyum tan wiyanoma galle ceerno en beele birwi e désordre ay on nowiran ɓiyum e janggoy o nowi ɗum pour yo ɓiyu yo nehoyron walla nima yo heɓta kanko e hoore makko hakkude almudo e ceerno ko hakkude nde ganduɗa ko neɗɗo fotani haalde hen sa haali hen tan sa rena he juuman sibu no mbimami nanni almudagal ko hunde almudagal ko fimde hakkude almudo e ceerno ko ɗoftare woni ɗon kala ko ceerno ma wiya wat wonkoye nedema o leftanima o wonkoye walludema donc noon almudo foti pirade ceerno mum ceernajo kañumne foti wattude haqqille e almudo muɗum anda vraiment ko rokka ko resda ko halfina ko juuti ko foof jomum ko horata galle bamum donc noon kam mboɗo sikki ko hunde ganduɗa ko ballal mawgal jinnaɗo wawa yobde ceernajo ɗamina he jinnaɗo ɗamini ko Allah yoɓama enen fof en jii eɗen gandi seren men hande no gurdi Fouta hay goto mabɓe ɗannayi
mais alhamdulillah ɓeɗe haɓe ñaama haɓe ñara kala koɓe jiiɗi haɓe mbaɗa wadde noon ɗum ɗon ko hunde nde ngannduɗaa ko hakkunde Allah e maɓɓe ko Allah wonko yobde ɓe jobdi maɓɓe gila e jooni ko heddi namdal ma gongal ngal namdinɗa so mi jira hen haɗam ka juuri mimmi ko seerenɓe hanki eyi almuɓe hanki e hannde gona gootum e seerenɓe bange gandal ngal bange gandal ngal eyi aɗa anndi jamanu kam change tan sen ƴeewi almuɓe hanki e almuɓe hannde gona gootum par ce que nden aduna ɓurno muuse hannde alhamdulillah rabbil alamin aduna en saɓori ne almuɓe ɓe min sa yiyam somi wiyatma almuɗo aɗa anndum almuɗo a andata hannde yo cuulen tokset taw gayni janngude ɓaari qur'ana kala ko fonno janngede janngi pari an aɗa wurde almuɓe aɗa anndi mboɗo sikki donc noon ɗum ɗon ko hunde nde ngannduɗaa ko aduna change tan so anani aduna noon ko yimɓe ngoni change oɓe donc hannde en jii waliyaɓe men hewɓe ko nganndanɗaa ko waliyaɓe men hewɓe nden wonto jettuno e jangde ni ko waliyagal ɗum ɗon ko Allah hokkata hannde yo cuule toksil taw gayni kala ko fonno janngede tan e aduna kañum janngi pari ɗum ɗon kam ko changement zaman waylo waylo jari mbino jinno mi posé question goto e étudiant ndino ko jinno mi amde holko tagi joni jangde école taw jiida e amudagal école moderne holko saabi jangde nde joni e hanki jiida sabu a yiyat gañnoɗo entrée en sixiéme hannde so haali français nganndataa tigi ko français haali mais hannde a yahat haa dañaa licencement taw français laaɓɗum ni taw a waa haalde ɗum holko saabi ɗum ko waylo waylu jamanu ko jangde nde natti moƴƴude walla son titre o heewi d' accord bon cikkumi ko gere goto tan saabi ɗum koye encadrement te nden so a ƴeewi jinnaɓe no mbaɗatno encadre sukaɓe en e joni no mbaɗatno encadre ni jiiɗam koye needi tan te joni so ƴeewi sukaɓe joni ɓe la plupart e maɓɓe ko technologie tan jiimi e yetɗo joni cuure janngoya école arta au lieu que jiima e cahier mum walla livre uji mum lire mais on ɗo e télé en jiyaɓe dessin animé walla soit wone téléphone ngaji e yummum en en joué en wonen jeu uji yehi ha te technologie ene waɗa occupé hakkille de trop on mbaɗata hen concentré tan a yahata instant goto a yiyat cerveau ma waɗa déconnecté carrément eko poɗɗa toppitade ko quoi eyyi min noon ko on banggue tan ɓurmi yiɗum ko probléme d' encadrement surtout kadi jinnaɓe joni en lihto sukaɓe e dara hen feewa ene manque hen wona hen noon enen neha en jogui needi moƴƴiɗi surtout jinnaɓe surtout sukaɓe ganduɗa hoore en jogui jinnaɓe enseignant ɓe ganduɗa hoore ene jangguin walla en janggi exactement ɓen kañumen en mbawi toppitade sukaɓe men hono haalide mais won hen kañumen ganda kañum so fini tan ndawi goppi ɗon sukaɓe men walla soit mbatta ɗum koye ko yimɓe woɓɓe nehan ɗumen sukaɓe men walla ko wayno nunuji en walla bineɗeji goɗɗi hen taw wona kañumen mbaɗa sutte sukaɓe men joni ɗum tagi des fois eɓe jippade e lawol hen seeɗa quoi eyyi ko ɗum addi on différence quoi mais est ce français bi est ce joni est ce suwaɓe joni ndira aɗa lecture kam sa wawa ɗum a wawa haal français no moƴƴi sa yi mi wima technologie o par ce que sa yi mi wima ɗum micro ma seeɗa lirata par ce que ɓe nden adan a yiyat nden sukaɓe janggonnoɓe adan ɓe pijitoji men ko livre uji a yiyat soit nenema so yeehi yalti yeehi Dakar arti sen arta galle addantuma ma soit deftere wotere addantuma wi nda ɗum ɗo woni kado ma mi hokkima kado ko genre ƴetta deftere nde jiima hen lira ɗum vite fait walla nden ni aɗa yiya won hen famille aji mbaɗa ɗum ko comme genre no concours a yiyat comme par exemple wonda e miñi walla wonda e mawne yumma yaha ko wayno julen walla luggoya adda 2 livres wi an e sœur ma gadiɗo gaynir hen ɗum mo jogni ɗum jeenani quoi eyyi joni ko on conférence on waɗa ɗum tagano à force que aɗa lira à force kadi aɗa ɓeydo nande ɗemgal kadi affaire ko noon tan yaari mais hannde a wi hen jinnaɓeɓe mais jinnaɓeɓe kadi ɓe mbaɗi devoir mabɓe guilto jannguɗa guilto gonɗa seeyi ha jaɗa université mi sikki tan ko mbawno hoɓe mbaɗi ɗum ko heddi ho ko an foti timminde mais hannde suhaɓeɓe ko mbiyata cuhlon to sonko nene dessin animé ɓen sah au moins heɓe nana saabu gonɗe dessin animé fof sa ƴeewi ɓe nana français kono mawɓe hannde comme genre mon ɓe koye réseaux sociaux ɓe ɓuri wadde concentré mi sikki min mbiyam ko on banggue saabu jaaɗo hannde ha université so haali français cika won koye janngude CP ɗefi hulɓinade seeɗa ko noon jinnaɗam gorko noon wiyata somi wimo an baba an haala français hannde te kanko CM2 o acciri o CM2 amen e CM2 mon wona gotum
CM2 amen ɓuri wadde qualifié CM2 moɗon te sa ƴeewi kadi ko gonga hande wol wonɓe ɗo soɓe kalim français minen nandi ɓe batte men nanta comme ko mbiyatmami ko par ce que ɗum fof ko kalam ɗo guinan ha jogo fof ça tourne autour de la technologie par ce que ɗo joni enen koye aduna technologie gonɗen joni sa ƴeewi presque kala ko cohlen koye téléphone aji men dewɗa par ce que ɗum tagi tal joni élève ji joni ɗi e walla étudiant joni ɗi fonno yaade comme par exemple a sohla hunde para yaade to daɗɗoma classe yako wonma expliqué joɗɗa ñaggonni hen a faami mbaɗon échange ɗum a dañata ɗum a dañata ɗum joni ala joni la plupart koye internet hen jogo vitte jaltata hay galle min comarani hay noddu neɗɗo wiidema min kadi mboɗo sohli ɗum ɗo walla ɗum ɗo vu joni cours particulier ni ala a yiyata ɗum joni nattin la plupart joni ko aussi carrément joni kala koɓe cohli koye internet hen ɓe jahata ɓe mbaɗa ɗum tapé vite fait après eɓe gaami quoi ko ɗum fof joni nane téléphone aji kala ko cohluɗa a yahata ƴeewoya bangol walla ɗum ɗo a wattade recherche ko ɗum addanta ɗum ok Salma fikiranol question ngaji joguiɗa pour de invité kam sikki eyo ko banggue almuɗo almudo o rek ko wi hen nane o wi almudagal goram ne weeli almudagal ne weeli sa woni suha noon yumma balla bamma ittuma nawma galle ceerno ɗon ɗefi musde seeɗa onnoon ka cukalel yumma nanguma nawma galle ceerno ɓe ya ñangoya ma janngo hen ko moƴƴi des fois beddowo kadi jangguinma ko boni ceerno ma gonɗo galle o omo jangguinma ko moƴƴi janggo ñanga après jaaha etta fanuma jaaha jeeloyɗa hokkuma heure tellement oɗo heure no fof garton kon waɗiɓe révisé dal jiya woto ganduɗa ko hoorema hulan artude par ce que paali mumen ɗi kewani walla haalis namda o ardani min hen jour goto pottum koye almudel gotel wiyete ko baba mbimi an ko mbatta ɗo ha ɗo mbaɗa janggoyani oyi si mbaɗa janggoya hay kono ko manquiraɗo ɗum ko manquirɗa oyi jelaram timmani o wi ceernam wiyam addu manda 50 somi janani ɗum koko fiyatan mbimi ala baba ceerno ma wiyanema noon ya janggoy tan nda wat 50 mbiyeɗa nda 50 nan ya janggoy o yeehi o janggoy hankkadi noon ñana foof o aran gallamen hankadi heure fof wiyami 50 cohlu mbaɗa janggoya mbima kam baba iso ko ceerno ma wima 50 so isowona an fertiri hankal maɓe ceernam o wi kam ala ko ceernam wi emi yeelo somi yeeloyayi somi arti ko fiyatan timi hande ay han somo fima so warma ko hande ay han a janggoyrande o yeehi o janggoy min mbaɗa jooɗi tan mbaɗa dare mbaɗa fata somo nana kulabal manta gullade tawmi haydara wullande haydara waɗani hankkandi ɓe mbatti wadde utilisé oɗon tem ɓe mbi almum ceernam allah no seedi ceerno makko waɗanimo wiyanimo haydande wiyanimo haydara des fois kadi kamɓe ɓeɗa gomlo yimɓeɓe ko sernaɓe setto sernaɓe bette sernaɓe mbaɗama ko jangguima ko ya janggu ya waw min ko ɗum ɓuurmi yiide hen yaha almudo en jogui droit yoɗoyade a jogui droit yaade mbaɗa par ce que ɗum ɗon hen saji ko fuur he kono ɗo Dakar seren ɓe wiyata yoɓe liggo yoɓe jeelo ɗo e ɓen ɗo jeelo hay mbayno ɗo ɓe jeeloyo kono jeelardi ko hen jeeya almudagal foti yelade mais waɗi an gara salaire sa ummima ɗo aɗa yaha fuur salaire gummorɗa salaire orma so yettima ko heure mo mbaɗa ummade fuur foof noon a yiyat almudo dow tali te min ko mbimam ko minen komin hoddiɓe almuɓe kal ganduɗo hawre andi siwol ko leegal seremɓe ko almuɓe ɓolo gon toon kono e waɗi heure a yiyata ɗumen e dow e garage pourtant galle ceerno mabɓe koye garage huccitiri kono a yiyata almude waɗa traîné jiraɓe kuɓɓa duɗal mabɓe ɓe jangga kono joni est ce que duɗal ne woodi mais est ce que ene woodi kay ha hande kadi almudagal fuuta e teeru jiida sabu toon gonga haɓe jeeloyo kono haɓe jangga tigui kadi haɓe mbiya yoɓe gaddoy kono wona force mais teeru ɗo hen ceernaji ma so wima ya addu tel sa adda fo piyowo safti yiide ɗum ne woodi o fiya sabu minen mi hoddi e almuɓe
donc ɗum ɗon kadi on cikkani kadi ko hunde nde moƴƴani sababu nde sa wi almudo yo addu tel saha ko temdere ni ɓe mbiye yoɓe temdere min ko ɓurmi nande ko temdere ka pierre joni saha dañani on kadi so ɓooyi a wujja a wujjat ɗum ɗon fof wiyata ko conséquence uji ɗena almudagal mais rekki wiyata moƴƴani rekki mais ko hunde gandanɗa ene foti ƴewtede ɗum ɗon jinmi gartanaka min sabu yenna est ce que cikkuɗa ko lawol mbiya almuɗo ya addu tel kalis so addani ka piyon mo est ce que ɗum kadi ko lawol eyyi yimɓe no mbatti tan nongo min kam ha joni so mbiɗa haala mi yaltata Fouta par ce que Fouta mawnumi toon gandumi ko toon jelimi mi ñaami jelari min kaldo ma o galle babam galle seremɓe mais minen min jelay kono mi yalti galle babam mi jongi bangoɗo mi yelima pourtant ɓe joguino jaarigueɓe moƴƴi ɓe ñammine ɓe jarnam mbandam hunde foof ko heddi ko Dakar e Fouta wawa wonde goto wonta goto eɗen gandi Fuutankoɓe enen ammuɓe meɗen ko nehaɓe hay ɓe gona ɗum ɓe ni ko neha kadi kalto ceernajo mo ganduɗa woni moƴƴo juulɗo jokkowo endam ceerno juulɗo wawa wonde dariɗo wi ko ceernajo ɗum ɗon ko Allahu alam Allah andi oɗon côté nde wono neɗɗo ko ɓernde ko heddi ko noon won yaltoɓe ka oɗo haali joni joni so bandiraɗo debbo haali joni won yaltoɓe mbiya ko ceerno wi taw ceerno wiyani nguronɗam ene jilli goɗɗum ko ɗum ɗon kala to mbawɗa yaade hannde a tawa wonko jilli hen wonko woni hen gonga wonko woni hen finade won janggoɓe ɗo Dakar tawɓe jilli ko daara goni ɓe joɓanti ɓen jaltata ɓen ko nder tan goni non mbimami ni won saaha jinnaɗo kadi en foti wallude almudo walla ɓiye so tawi a nannimo to janggar to mbatta makko haqqille saha fof jurnoɗa ƴeewa ko ɗum ɗon de won erreur wone almudo won erreur kadi wone hen seremɓe wonɓe ɗo e Dakar so tawi kam a wi almudo yo addoye temedere so addani aɗa fiiɗum ko erreur wona ɗum ɗon addimo ɗo ɗon ko jangguinde jomum no wujji jangguinde jomum e ko nandi hen so dañani tan waɗata goɗɗum waɗa ko yiiɗa wadde donc noon min kam ko ɗum ɗon woni ko jimi hen eyyi ko heddi ko noon almudo kam jelari almudo kam jombani almudo ɗum kam wawa ɗum woni ko yimɓe mbawa ittude ko ɗum woni arme ɗum ɗon almudagal ko ɗum woni arme sa wi almudo ani wi almudo ɗum ɗon hokkama ɓerde no mbawɗa wurdude kala to mbawɗa wonde guura so woni rewɓe wiye chaque mercredi alarba jomumen pitta alarba ɓe pittan gasi worɓe jaha tenuya ko ɗum sabu en jiiɗo seere mawɓe ceerno Samas en ceerno Aliou Thiamen on jii ko almuɓe gonno hannde machallah galleji mumen on jii ceerno Samas hannde min jaami galle mo nde mi hul sabu mbimi o so naati han aljanna min nannata o aljanna sabu a wawa andude ko ceerno Samas woni ɗo est ce que ko ceernajo woni ɗo walla almudo woni ɗo omo yenkini suhamo e suddidimo a wawata wiide ɓe mbiyata est ce que oɗo ko jiira seeremɓe hedde ɓen mawnin ga wutteji jooɗo ene mbiya seeremɓe yo almumumen mbaɗan ɗum e raamo mbimi o tawan ɗum hen bottari kanko ittata kassari kanko ittata foof mbiyatama taw hamo jooɗi waɗi wutteji hamdu wiire ɓaleji ɗiɗon ɗum jiira ceerno Samas waɗi te so welama hande o jooɗo siège mawɗo saabu ko mawɓe yimɓe mawɓe garto juurotomo te galle mo ne heewi yimɓe machallah eyyi ko gandal e yankinade sa andi a yankino eyyi kay par ce que almudo ala ko janggata e gurdam kala no wurdirte diina e batte ala ko oppanma hen foof no jodortoɗa no ñamirtoɗa no kaldirta e neɗɗo no gondirta e yimɓe foof hay batte ala nde defte ɗi ala ko goppantoma e gurdam ma so tawi a woni almudo pire kala to mbawɗa wonde a wurat sen ƴeewi hande almuɓe hande Fouta wona Fouta guila ha cuhlel yumma wonma e duɗalal jangga ha mawna jonta wadde galle jonta resde aɗa andi vraiment ɗo sa huɓɓi duɗal aɗa wawi notede aɗa wawi wasde notede won jangguɓe ha gandi mbawi kono nota ko ganda ɗum ɗon ko ñeñal to Allah waɗata ɗum wonɓe ganduɗa janggi caɓori hankkadi kala mo noddi noto Allah hokkirta noon yimɓeɓe en jii hande neɗɗo jangga ha mawna yiɗa resde jinnama ballanoma joɓannoma guila to pamɗuɗa ha mawni so ɓooyima gacce ni walla jinnaɓe noon ko wadde jiiɗa ummade Fouta arde Dakar ɗo pour yidde liggade daña caɗele sibo ala meccal sa ari sa wonani jeewo paɗe mbaɗa siras sa waɗani siras jeeya coccorde so yaani coccorde jeeyata ko café ñota paɗe pour jalta hen wonatoma ko erreur sibo ala meccal te sa ari ɗo e Dakar so tawi a wona galo pour daña ko probléme subɗo ko alluɓe tan ɓuuri wawde dañde sa woni miskin to jara ha gummoɗa daña sa ala meccal kadi sa ala meccal kadi ko probléme mbima ala jangga fenani jangga fenani joni sa ari ɗo joni bandiraɓe julɓe a woni mbaɗo siras walla jeeyo coccorde ka joɓo luwas ka ñamowo ka jarowo jinnaɓe ma ko tagal ma ɗannade ka neldowo saɗa tawi a jogui debbo ma oɗon erreur walla yimɓe kadi ko yimɓeɓe état o wawa ruttade solution woodi kala probléme mo jiiɗa solution muɗumen woodi
neɗɗo so jangi hawɓaari won almude hokke ijaz so poti o ƴeewe golle no liggiri sibu sowona ɗum tan musal laabi kewɗi Nicaragua en e ko nandi hen sandaji men hen jahde ko ngala solution ɗo e ndiɗo leydi sa woni ɗo miskine pour daña wallahi ko erreur probléme wona hunde wemde aɗa ardo to wi ala ɗo galle ala ɗo famille ala hay batte wona joni donc ɗum noon to jaara hande an sa miijima yummanen galle a miijima ɓiye nen galle a miijima ganduɗa hoore ma ka poɗɗo resde gueɗe ɗeɗe foof so pawima hoore ma bandiraɓe julɓe kadi mi haala mi wiyata président de si président kañum anda wona heɗɓe e président o enen ɓe jiiten ɓe ɓe jiyanɗen guila e avant ɓe ɓen poti arde balle yimɓeɓe joni ñande min garata nde wallahi barke Allah mi fotte neɗɗo goto kam jogui defte tati o wiyama ƴeewa koɓe codi defte wallahi hande o wiyama ƴeewa koɓe codi defte ɗum o ƴeewata koɓe codi defte eyyi koɓe jangguiri ɓurana defte ɓurana mais mi haalanma tonton Samir hen sahaji kadi minen min gonnuno goto groupe WhatsApp worɓe kalmo andi ko numéro France o wiyatma kanko ko almudo ɓurana o yiɗi ko sodde deftere ɓurana nde jara ko uñaji joyyi te kamɓe groupe ɓe gurnoɓe groupe ɓe feccere wonɓe France ɓe berande haaɓe keɗo kam haaɓe gandi ko kala ko gonga ko ɗum wonata utilisé wima ko deftere ɓura min cooda deftere nde jara ko uñaji joyyi te kanko o woniri koye groupe ɓe komo waɗa trompé yimɓeɓe rewɓe ham yiiɗa haalde ko namdoro ɗumen saabu koye télé gonɗen mais worɓe ham ko ɗum waɗata ɗum utilisé on ko fo almudo wiyete wona almudo no mbimami ni kala to jaaɗa tawa contraire o ni toon hay so tawi neɗɗo wiya moƴƴo tan fam bonɗo en woodi so bonɗo ala no wadde mo birene moƴƴo watta sens ayi so wiyama ceerno woni tan fam mo janggani woodi wadde on kay ko fo almudo tan ɗum kay ñakra mbiyat ɗum sudde Sarif Galayo mi salminima annen ka almudo ceerno ka way a wonti hande ɗum ɗo mbiya ɗum sudde wonko jiimi exploitation almuɓe des fois kadi aussi ne waɗi dépendre situation sernaɓe ɗum kadi aussi il faut mbatten hakkille ko hollo onen sernaɓe enen gartan pour jangguinde ni saabi Allah taw joɓetaki wallahi wallahi ɗum ɓuuri hewde donc ils seront obligés ɓe mbiya yo almuɓe jaaha jeeɗoyo mais taw watta ɗumen taxé quoi taw mbiyata ɗumen gadde 1000 francs walla gadde temedere jeeyere jeeloyde kala Allah hokki on gaddon peccen gurden hen min yii ɗum par ce que min gonon cuuɗen de ɗo ñaggono ɓe ko mi ɗo ñaggu meeɗa janggo Fouta chaque vacance mi yahanno Fouta vacance mi janggo yaron ɓurano 3 mois joni min ceerna jangguinoɗo men toon o wuramen daabi sodi de passage mi haalta inde makko yaafo ɗon kono mo wanno mais bon kanko bon ande situation yaran noon no feewi quoi alano revenu ji alano haydara ko hokkat ɗum haalis donc koye amen yakoro noon minen kadi aussi min joɓani Fouta ni ala ɗum ni saabi Allah waɗirta nde guettata par mois min joɓa ɗum waɗani min taxe haydara chaque clique dañɗo emo ala aɗa wiya noon mo ganduɗa hoorema bammo ko milliardaire walla des millionnaire enen goni ɗon de mais aɗa ko wiyata ɗumen ƴette paali mon so takkusani yo jehon jeeloy ɗon on ko walde min jiɗi on komin jeeloto gawri maaro somin garti min juppa somin juppi ndin gawri e maaro o ɗum no yeeto joom pucci woni gafakke fandu almu noon haalis mo dañato ko on haalis ɓe coodata hen kaccitade maɓɓe bottaji ɗi kamɓe ɓe coodata bottaji ko galleji woni ɓe mbiyata ɗum ɗo mo jaari keɓa ɓen guittata bottaji no kokkal ɓen mais won hen noon juste pour vous dire que won hen ene mbiya yo almuɓe jeelo mais taw wona pour business quoi mais won hen noon jaari hen ko pour business ɗum kadi aussi il faut mbattana hakkille won point aji no mbatten soulevé mais Fouta kam ko woni toon ko wonani ga saabu Fouta yiyat almudo ara jippo e galle minen hamin jigui hen to padalal galle mamam on to gonmi ɗo hande o yiihi o natti wonde ɗon kono hande almuɓe garti ɗon sa yi gallodira galle almuɓe saabu ko kanko waɗi ɗon créé oɗon fondement wona fetade konngol ma ndendori woni toon duuɓi 5 galle jomwuro gonnomi kala almudo garɗo ko galle jipporo a wawa serdude ɓi galle no ɓi jeeyaɗo galle e almudo garɗo a wawa yeehi hambatti wiide mi Samba Ly ɓe cikanno ko galle he jeeyami ɗum noon ko Fouta tan woni ko woni Fouta ko Fouta woni toon tan heddoto mais min noon hol goto ko waɗi kam waɗi suhaɓe ɗo ene min mbiɗo almuɓe tokkuson ni puri a namdo ɗumen to jeeya tan mbima ganda ɓeɗo min mbiyam seere mbe ala ko mbadde ko jinnaɓe ɓe eyyi joni jinnaɗo uppa ɓiyum adda wima ceerno namdimo ko ƴiyemo ko mais ƴiyemo ko de est ce que a waddi hen perkal ko ceerno hasko jinnaɗo wimi ko ƴiyema namdima sa fo aɗa foti yunditade ɓiye par ce que jinnaɗo kadi ne jogani hakkille aɗa foti ƴewtade ɓiye ganda somo jangga somo ñama somo yara so tawi koye situation moƴƴo woni kala ko dañɗa mbaɗanamo hen hasko on gondani kam foti wattude hakkille ɓiye ko ɗum foti saabu ɓiɗɗo ko cadeau saabu janggo e janggo somo woni sa
ha wona yimɓe so miijima ha wiyata ko jina makko mbaɗi mo avant tan e taw fof koye responsabilité wallahi rek en ngari e almudagal ngal ha ɓurte goppi kadi almudagal ga bange français o mi sikkiran étudiant ji kañum ne kalɗa si wallahi ne woodi neɗɗo ha jibini ɓiya toppito ɗum ay ceerno wawi ko janggi nan hokkude ɓinguel ma gandal o nehamo e neeji makko hokkamo kot kono aɗa yiya almude des fois ne yurmini njiya joomum ɓorno wutti ha wutto seeho e ɓandu muɗum la ceerno wayno ko hokkudema gandal par ce que ceerno ma so tawi joni a yoɓani sago lewru an ɓiyo liji mum ko ɓornugal makko lijitama ɓon codnama paɗe hay so wona ñande foof chaque mois lewru foof maydu hay so 3 complet mbiyama waɗa awlo ɓorno ene yurmini vraiment ne yurmini salma a haali gonga mais gartane étudiant ji seet tan étudiant ji kañum ko hen jiya question goto ko différence almude e étudiant saha a yiyat almudaɓe e étudiant ji ne pondodira nden minen ɓuuri on yontede minen ɓuuri on wadde min ɓuuri on waddena on almudaɓe mais almuɓe ɓuuri yettade hakkille almudaɓe kadi mbiya onon kon mbaɗɓe civilisé on ganda tampere saha fo on nanat almudaɓe e élevaɓe ene woni fof ne yettodira nde tonodira ɗum noon jinmi namdade wallahi kadi mi namdo kadi étudiant o Alassane Diop holko saabi hande étudiant ji jiɗi ko sikiram tamen joni gasa de ko jangde par ce que a yiyan neɗɗo ummo wuuro mumen ɗo riya continue jangde mumen bange worɓe ɓe jitta ko waɗi business jitta ko yaade soirée ji boituji en o yiya ko toppito jangde mumen woƴete tan koye ko gurdam Dakar ɗam gurdam te sukaɓe rewɓe TikTok maquillage yilaade sukaɓe worɓe yilaade kaalisel ɗum ɗon tan o yiya koɓe toppito jangde maɓɓe ɓe toppita ɗum holko saabi bon ko fati côté business mo mbiyata ɗo par ce que joni tout micro seeɗa enen Sénégal systéme éducatif min ene ndi wadde compliqué ene juuti e so ƴeewi mi annda ɗo foti duuɓi ñangguede sa ƴeewi guilde natɗa seeyi hande mbaɗita bac tawroma janggo presque 14 ans mi anda 15 ans joni avant kada gayna licencement an tawro ka dañi 20 et quelque sa woni gorko noon a dañi woni hen duuɓi aɗa continue aɗa jangga te situation ma familial ma yaranno noon foof ɗum tagi aɗa yiyi hen la plupart mabɓe mbaɗa abandonné jangdeji men jahade naatoya e business uji walla soit min mi yini des étudiants wonɓe ɗo hen mbaɗa cak chaque vacance keɓata ko bourse uji men so keɓi bourse uji men comme ko wayno 350 walla 300 joni ɗo ko moto scooter en mbaɗa hen cak pour daña hen kañumen ko guurdi walla won hen jeyataɗo men natta koye business aji goɗɗi comme par exemple yeeyude walla rewɓe jiiya ene wona comme par exemple WhatsApp ene ƴetta wonde ko des revendeurs uji ene woodi e groupe ene vente en ligne o ñande fof ken yiiɓe yeeytoɓe tout le temps ene gona e ɗum e ligne donc ko ɗum quoi par ce que ɗo joni wonɗo tournen te surtout actuellement aɗo ɗo tonni joni e crise aji ɗi gummiɗen ndi la vie est tellement cher c'est partout wona Sénégal tan joni an sa jogui ɗo joni 1000 francs wawa yondema toute la journée haajuma fof gasete hen dara timmata donc du coup tu es obligé mbaɗa sacrifié jangde ma walla soit mbaɗa sacrifié wonde affaire uji naata woni business aji pour mbawa yaltinde woni joni hakkude almudaɓe étudiant wona cakiri woni konngol mo cakiri sabu temps o mi sikkiran ko heddi en heewani hakkunde ɓeeɗo ko mbiyata ko différence mon ko woni étudiant e wonde almudo yejje e côté yontede eyi non wona yontede sax étudiant ji ɓe jaggiri ɓeeto dal ko almudo dal ka c'est normal parce que sa ƴeewi jannguɗo français ɓuri wadde branché e mo janngani français on wi noon ha seere ɓe jangma toñide sa welama mbiyama kadi kankon holko andi tawa anda ɗum ko noon tan joni noon joni noon tamin tamin ko ɗo hanno wonani d'accorde almuɓe nden ɓe o yonno almuɓe joni ɓe o yonta baba wallahi joni hamin laaɓi kadi oɗon jogui oɗon kirmi hande affaire ko wenciti alhamdulillah rabbil alamin bandiraɓe amen rewɓe hande ko kursi min hande gendi barke alhamdulillah won koye feeñi wallahi feeñi sa oɗon kiri o ton banggue mbiya elle wona almudo sa fembima elle wona almudo sa waɗi wuttima pantalon simis elle wona almudo pat elle wona almudo aɗa heewi pat kono wona almudo wona nder wallahi almudo joni noon kedde ma haalano joni noon Samir ka ɗum ɗo mona saabu temps o gasi yewtere nde weeli machallah mais mbayni ɗon kadi e bandiraɓeɓe kadi ɓe duwo yo Allah junnuɓe yewde nde weeli machallah onon yimɓe woni yimɓe tedduɓe
eyi min calmini furankoɓe min calmini semminaɓe min calmini kala jeego ni ɓurde baba jonto min calmini min juurimi ñaguimi ɗo nde wonno kalten ko haala ɗum ɗo min salmini ceerno Mahamadou Dia on ceerno ceerno Mansour Sow ko ceerno min calmini kadi seeɗa fof min calmini juurimi a jarama ɓurdiran tan ko wiide jinnaɓe yoɓe tinno e sukaɓe maɓɓe c'est important par ce que cukalel anda e dara kañum ko éducation tan ɗi sa jibini ɗum ha heeɓi wonen duuɓi toppiri ɗum ƴeewa koye holɗum yaha surtout oɗo aduna jonno e jiiɓade fof ko hen jeeya eyyi donc yo Allah aynu reena tan e kadi aussi mi weltima e ɗum ɗo he invitation he Pin TV wonɓe fof waɗi on remercier vraiment weltima quoi vous êtes vraiment gentil avec vous avez été vraiment gentil avec nous voilà on teddini min mbanni min ata e mbanni min hunde ndeysan jaa hirsude noon merci Salma machallah hande moom waytonde weeli machallah mais bon yumiraɓe ɓe tinno no feewi tan e sukaɓe ɓe vraiment sa jibini ɓiye a jurnotomo sa fo ƴeewamo jurnoɗamo ene yurmini fulle hedara anda foti wallede c'est ça l' essentiel jiwoto yiɓɓe tan beddoɗama tan mbiya o janggoyi tan o janggoyi ala ceerno way tan ko jangguide ɓiye gandal e wadde makko needi kono ko heddi beddo kadi wonko waɗata no waɗen ko ene neha waaji o kañum ɓittulel ngel beddo neha ɗum toon l' essentiel an yumiraɗo dano juuɗe ma ha tiiɗa babiraɓe kadi mbiya yumiraɗe tan enen ko babiraɓe hay ɓen tinno sukaɓe no feewi no feewi no feewi ewa salmini Dondou Samba Amel pari Fouta ngara jewna ngara jiya ko ta jewna on calminama on juurama hande moom onon jaafo tan kalko feewi ɗo tan ko Allah kalko bonɗo noon ko minen on jaafo min no feewi no feewi no feewi ha yeeso ko lawol inchallah e toɓɓere wonde kadi inchallah Raky jari no kewɗan waɗide ni saaha kala seɗen gasna émission les 5 minutes commentaire oɗo bindani ina makko mais ko sukaɓe yilde wi merci beaucoup à tout donc Pin TV naɓe on jarama oɗo ko Amadou Malick Sarr wi kadi émission weeli machallah oɗo Yaya Kanté ha ɗo ha Paris cikumi o wi émission waɗi fayida yalla waɗi men barke o jarama oɗo ko Maymouna Ba kankone depuis Congo Pointe Noire o jarama o salminama oɗo ko Hawa Moustapha Sall kankone o jarama wi émission weeli machallah donc ɗum no wonno hen temmen hande gurdam almudo e étudiant donc ko ɗum wonnata noon cikumi émission on dañi hen ɓamtare gandal foof yenna kala ko fewani hen kadi gandon ko neɗɗo timmani mi jarnima invité ji mi jarnima kadi tonton Sami ko woni baba on jarama men ha dimanche gartuɗo so weeli c'est on jarama dal Raky amarka tampuɗo ko noon tigui ko yonta hande arno e moon e weltinde on e saaha foof e dimanche kala dimanche ene gara ɗon e weltinon sukaɓe yontaɓe ganduɓe koye mumen kadi hande on jii invité ji amen ɓe gaari hen e temo no feewi sa kadi garnon kadi min gustani hay goto kala komin kaala min kaldiran ko pour société ko yimɓe guurata sa yi kadi min gaddi ɗo tem almuɓe kadi min gandi almuɓe koye nder men ko enen foof ken almuɓe enen foof ken janggoɓe woni almudo ɓurana woni almudo janggowo français foof ko almudo tan saabu kañum fof ƴewode damal ko heddi o noon ko mbi won hawrankoɓe amen gara gsa amen gara pare joni amen gara e domon Pin TV ha hawre inchallah rabbi le 21 inchallah amen toon on calminama ha dimanche inchallah